Konngol tati e nder deftere 1000 pulareewal. Aduna weli, ñawɗo e ɓesɗo nganndaa. Kala nde neɗɗo ñawi, o waasi feccere mawnde e nder neema makko aduna. Ma heew ko o yiɗi, o dañaani, ma heew ko o dañi, taw o weltaaki heen, o weytaaki heen. Kono noon ne ɓesɗo, so tawii neɗɗo ina yiɗi jogaade ndimaagu, yo salo ɓesnude. Sabu ne heewi ko neɗɗo dañi mette aduna, sababu nde ɓesngu, tawi kañum Allah ne darnuno ɗum e ɗen ɗon pergitte. Ko noon ne kadi, ne heewi ɗo neɗɗo soppini ina woya, walla ina miijoo miijooji cattuɗi, tawi ko sababu nde ɓesngu. Rewini haa gootol e konngi gonnooɗi ɗo ina wiya, ɓesɗo wonaa dimo, walla ɓesɗo wonaa jaambuur.